Derriraɓe assalamu alaikum. Wondaɓe e Jaingol Pulaku TV. Derraɓe mi waddani on be nouvelle kesum e belɗum ceyniɗum. Kuje ɗiɗi mi waddani en, mi anda je toye ɓurata senugo on, mi andi je gotel ɗo ɓura senugo on derriraɓe. Ngam may ɗo ngatane hakkilo dede komi wolwata diga arande ha yahugo ragare. Derriraɓe hala Jaingol Pulaku TV, hala application ji. Mi andi mi prometi on plusieurs fois en tan mi fuɗɗutugo waɗugo vidéo ɗo ko larani hala application ji, mais Allah hoddira en fuɗɗi tan yi'ugo dedei wakkati man ɗo ɓilli, wakkati man ɗo saɗi. Heddego non mi yiɗi mi wolwana en hala kuuɗe Jaingol Pulaku. Wodi komin taskani en hunde tilimde e ɗiɗaɓol man ɗo bo wodi mise à jour je WhatsApp waddi, wodi nouvelle ha WhatsApp. Kañum ma ɗum hunde important, mi andi nde seinande fottanan ɗuɓɓe ɗon no yiida difficulté gal ton man ɗo, mi andi ɗum fottanan ɓe. Amma so ngurɗa dede ko larani hala WhatsApp man ɗo mi yiɗi en cakkitinaka en bolwa hala Jaingol Pulaku. Ba mi wi on ɗuɓɓe nder moɗon ƴamtomi useni nde puɗɗiti ton waɗugo vidéo ko larani hala application ji. Message ji amin min gewata gal WhatsApp ɗo kam ko a wonta fondata message ji man ɗo. Derraɓe message ji moɗon ɗo ha téléphone am dillani presque ujune ɗiɗi ɗi on posini dede ko larani hala application ji tan ɗi mi heɓani mi répondi on. Miɗo hokka on muñal derraɓe, miɗo saturé kuudeji ɗi mi huwata man ɗo ɗi ɗuɗani am min ma e nder mumi feere am wala no ka waɗira. Donc kanjum waɗi, mais dalila may ɗo wodi komin organisani en derriraɓe en tan mi fuɗɗutugo waddugo application ji e fuɗɗutugo waddugo application ji meɗen ɗo en tammi continuego bo toujours répondugo e message ji yimɓe. No en gatta ka derraɓe, min organise min gaɗi équipe ɗon ma bo service d'assistance dede ko larani hala répondugo message ji yimɓe dow ko larani application ji ha Jaingol Pulaku. Mi tami en faami yimɓe ɗon expert en dede ko larani hala informatique, andanɓe kuugal may ɗo bien derraɓe foti mi wawata clay plus que moi. Ngam may ɗo ɓe tammi suklanago dede ko larani kala probléme je marɗon be téléphone moɗon fuu, kala application nga marɗon haje fuu, kala tindinore nde marɗon haje fuu, kala code je marɗon haje fuu, soit ɗum gal kote connexion, soit ɗum gal kote moyeto, soit ɗum gal kote application, soit ɗum probléme téléphone ko ɗum ɗum ton contact goto nder maɓɓe. Derraɓe on tammi humtanego haje moɗon. Ba en mbi en organise des services d'assistance technique des applications ha Jaingol Pulaku TV. Mi yiɗi vidéo lon sankitagol un peu partout heɓa himɓe watanɓe Jaingol Pulaku TV fuu seyo. Mi andi ɗum seyo tilimgo en ɗo mari dans les 10 000 abonnés, himɓe kota ujune sappo ɗon abonné en ha Jaingol Pulaku ɗo pat ngam marugo haje application ji. Mais hande ɗum dillani presque hitande mi foti mi wiya en ngala keɓa wakkati waddango himɓe vidéo ɗo ko larani hala application ji man ɗo. Dalila man ɗo ba on andi Jaingol Pulaku TV, je suis le fondateur e min bolwanay ɗon bo inde am Adamu Haruna banta ɓe andami. Inde am Adamu Haruna, min ɗon fondateur Jaingol Pulaku TV. En organise bo en mbi ɗon service d'assistance technique dow ko larani application ji. Hamɓe ɗiɗo hamɓe ngoni Umar Ibrahim, bahon darimo ɗo derraɓe, ɗum hankon Umar Ibrahim. E nonnon Abdul Kadiri, bahon darimo hankon Abdul Kadiri. Ok derraɓe, on gi ɓeɗo ɗo ɗiɗo ko marɗon haje fuu on tan mi heɓugo ɗum ha maɓɓe. Umar Ibrahim be nanta Abdul Kadiri e nda contact ji maɓɓe ɗon les banta giɗon. Umar Ibrahim malaje mum, Abdul Kadiri malaje mum, mo contactuɗon nder maɓɓe fuu tammi on humtango haje moɗon dede ko marɗon haje. Miɗo martinon bo min ɗo kuuda 100% e ɗum himɓe bo wonɓe simple, on poti on posena question ji moɗon no mariɗon haje fuu. Mais yake feere on andi kuje may ɗo ɗum somni ɗum ta on ɗuɗɗinta onon ma on kabda bo ndinga famugo. Voilà, yake feere andi to a e nden bo ko miɗi famnon kam on anda application ji ɗi marɗon haje man fuu. Application ji feere kuje feere on poti on ƴama ɓe kolla on ɗum gratuit mere cahu. Kuje goɗɗe feere bo ɗon dole sey to a yoɓi nden o holle ɗum. Ta o mate ko a mata mo o wima tu vas payer a yoɓan 500 ko 1000 francs ko 2000, a wi'a Adamu Haruna kan na wimin on ndingan waɗango min mere kay kuugal mere ka dari banni jotta ka derraɓe en ngaɗino mere man ko sali.
hatta bo en ngaɗan seɗɗa man jotta fu amma baje nane ɗo darino kujejiji ɗi yimɓe marata haje pat mi tamni en tindinino ɗi ɗeɗe ko salino en ngaɗanino yimɓe vidéoji man ɗo mere man en kolli ɓe wala ko en kollayi ɓe mais jotta wakkati man ɗo zamanu sanjake derɗiraɓe ba on daari soyde wonugo am disponible kanjum waɗi mi wala heɓa waddangol vidéoji e alhamdulillah kugal man ɗon nafa derɗiraɓe vidéoji on laata miɗo waɗa application ji on ɗon joɓa 500 000 francs 500 000 francs 2000 ɗo ɗum hokkimi ceede jurmin fuu mais yiwugo kewo sukleji goɗɗi waɗi ɓuuri mi sembe haɗimi kugal ma ɗo on waɗi on gimi darniga amma min organisi ɓeɗo ɗo tan min suklanago ɗum on andi bo dole kewo application ji mai ɗum wona c'est payant minon man ma application ji feere ɗo sei to min joɓi min kewaɗi e ɗum connexion min gatta bo e himɓe ɗiɗo ɗo bo ba en daari ɓe ɗo ɓe nandinaɗo yimɓe mere e fotayi ɓe ngara ɓe jooɗo ɓe mbiya ɓe kuwana hen kugal mere dole kewo hamɓe ma ɓe kuwan ɗum kugal ceede donc on poti on posinaɓe question funde feere kam ɗum hunde nde ɓe kollata on mere ɓe mbiyan ɓe kolla on dano garoto ɗum mere woodi feere bo ɓe tammi wigo non joɓan 500 temere joyi feere bo 1000 francs feere bo 1500 feere bo 2000 ça dépend de saɗugo hunde nde ƴamɗon ɓe may ɗo mo contacte ɗon fuu to wi on ɗo yerɓana on numéro mum orange moni ko mo ɓay woni on yerɓana ɗum e yerɓana on ko marɗon haaje e to on jeehi ko woodi ko sardi on ha installe ɗugo ɗum ko ha waɗugo ɗum bo o tammi on hollugo no ɗum warete on ƴamtomo hollito on hamɓe ɗiɗo mi wi contact on derɗiraɓe na Adamu Haruna mi wi contact on Adamu Haruna kam ɗo satiré kanjum waɗi en kokki contact ji maɓɓe ta mi wolwa banni yimɓe ngara ɗo contact min mi si satiré vraiment kujeji mai ɗo ɗuɗanimi dow hoore donc Oumar Ibrahim be Abdoul Kadiri ko bo Abdoul Kadiri be Oumar Ibrahim hamɓe on ɓe contact ton ɓe on guila numéroji maɓɓe ɗon on nafesira ɗi on mata ɓe dedi ko laata hala application ji ko da fototira bo yake feere on posinami question ngal numéro am WhatsApp du Sénégal e nden on nana goɗɗo répondi on ngal ton may ɗo entre Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri taka dama on min accordé ɓe réponda on ngam contact ji am man ɗo ngam min ka famake mi wi boɗɗum derɗiraɓe ko da e fototira on questioninomi ngal numéro am WhatsApp je Expresso Sénégal dow ko laatani hala application ji nden on gi on bolwi on ƴami hunde on gi goɗɗo répondi on nden na ɗum Adamu Haruna fototira ɗum Oumar Ibrahim ko ɗum Abdoul Kadiri to ande be accord am on mi yerdi on ɓe ngaɗi banni man ɗo yiwugo heɓa question ji mono ɗi question non may ɗo ɗi réponde ta wona on keɓa humtanego haaje moɗon bana min mi wala wakkati laarugo message ji wakkati man famdi derɗiraɓe se on jaafo bo vraiment min ma ko mi fuɗɗuno banni man ɗo mi andano ka wartan banni mais alhamdulillah kuje jahi yeeso on kanjum waɗi ɗum waɗi banni to mi hayno yeeso da ɗum watta banni alhamdulillah mi yetti on mi yetti jomirawo mi yetti on mi tammi ka famake donc ɗo kam bo halake banni derɗiraɓe on gettama kala on mo abonayi bo ta yejita abonago e chaine hala marketing non derɗiraɓe hala marketing fuɗon e andi toujours hala marketing Jaygol Pulako TV miɗi yigo kala ɓe abonaki Jaygol Pulako TV fuu abono e ta jejjita actugo cloche de notification e non hala marketing fuu hen andi ɗum seeɗo gaddane gayde de ko larani hala dede investissement en ligne ma bo hala numérique ma bo hala crypto monnaie on gettama ok derɗiraɓe en continue seɗɗa dede nder kuje ɗe to on mari haaje maje on mbawa on contacta kala ko maron on mbawa on contactugo amma miɗo rappela on kuje seɗɗa nder maje banta probléme ɗon je yimɓe ɗon giida jotta ɗo ɗon probléme je yimɓe ɗon giida hani en ngara dabare en bloca ɗum diga ɗum tawayi en ɗum probléme ɗumejum probléme may ɗo ɓurna fu jotta to wuyɓe gujjima téléphone ko téléphone ma do'i ngam tombi nder jungo goɗɗo ko bo fototi ɓe gujje téléphone ɗo no ɓe jawata ɓe yaha ɓe ngara ɗo ɓe ɗon maɓɓita WhatsApp be numéro maɗa ɓe jaa ɓe itta pis maɗa may pis ma ɓe mari haaje ɓe kosa pis maɗa ɓe ngata nder téléphone maɓɓe ɓe créa WhatsApp to ɓe ngari créugo WhatsApp pis may ɗo ha maɓɓe WhatsApp yerɓa e kode men yahan ha numéro man ɗo ɓe kosa ɓe valida to ɓe créi ɗo ɓe ɗo waɗa backup dedei conversation ji maɗa ɗi a yewtuno ɓe yimɓe pat tammi lortago ɓe nasta moyjo fu ɓe wiya ɗume conversation maɗa be mako to woodi conversation maɗa be yimɓe exemple ko woduno lissafi feere on gaɗayno be goɗɗo ko woduno no mi wiyata ko coggu wonno hakkunde maɗa be goɗɗo ni an kam ɓe continue conversation maɓɓe ɗo windana mo to hakkila ɓe jaɓa ceede ha mako fu kay yake feere goɗɗo no ɓe gatta ɗo
o laara conversation maɗa be yimɓe o laara bana wane ɗo ka on ngaɗi conversation wane woni transaction ji fo hakkunde moɗon ko a ƴamugo ceede o yerɓanta lalala se ɓe windana mo kayo wane ga ay si occupé ko bo miɗo coincé babal feere miɗo mari probléme tan useni nda ɗo nda numéro ha kala ɗo nda inde no wurtoto yerɓanam ceede kaza hedde komi wurto situation ɗo ha mi woni ma réseau woɗa jottama sey mi tefi réseau useni yaw débloque am hedde mi wurto réseau mi tan mi a faami to ɗum goɗɗo maɗa bo mo ngali ton kuje ɗo sey o wi nda ɗum anda profil ma ɗum numéro maɗa mai toujours dole o yerba mi ala fenke o tawake o ɗum zamba ɓe zambima ɓe ngaɗani ka yimɓe ɗuuɗi banni e nden no ɓe gatta ɗo sakko anuma ngam a yawan a yaha a loro a recondira sim maɗa man ɗo heɓa maɓɓita whatsapp hedde ko a yaha a recondira sim maɗa ha maɓɓita whatsapp hatton ɗo to ɓe ngaɗi ɓe ɗo bloka warta koda a waɗi ha maɓɓita whatsapp man ɗo a tawan ɗon kode ɓe ngaɗi a fotawi maɓɓita sina hefti kode man ɗo hamɓe ngaɗi kode mai bo wala no nga wara to ko hani ngaɗa jotta ɗo an may on hani yawa arta ɓe active kode man a activa kode man diga jotta ha whatsapp ma jotta nda téléphone am mi jogi whatsapp am ɗo mi nasta whatsapp am mi yaha mi activa ɗum to mi active mi waɗi kode ɗo koda téléphone am no majjum goɗɗo hoosi pis am ko goɗɗo hoosu téléphone hoosi pis am ha wata téléphone muɗum ngam heɓa créa whatsapp heɓa no zambori yimɓe ɗo to fondi créugo ɓe numéro am may ɗo ɓe ƴamay kode ɗe man kode may ɗo bo ɗe ɗon nder hoore am min hanko mo andade o waɗa no waɗi fu banta ɗum kode secret mo ɓay woni ma ko orange woni ma to goɗɗo hoosi pis maɗa ceede ɗon nder nano habdiri futtita ko hefti kode secret maɗa fota itta ɗo man ɗo to to yaman ma banni itami ka famake koda ɗum an sanji téléphone ɗa waɗi a maɓɓita whatsapp feere ɗo ɓe ƴamete dede kode ɗe man sey to a waɗi kode ɗe man ɗo ndennam a luttata procédugo a nasta whatsapp man ɗo witami ka famake nonnon derɗiraɓe bami wi on ɗo to jawe ngaɗe dabare contacté Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri ɓe germanay on dede procédé no gatta on activera kode ma ha whatsapp ji moɗon heɓa on évita hunde fu ɓe mbi faddago ɓuri nyawdago a faddo ɗum hedde ko ɗum wara na sei to ɗum waɗi a wi'a a tefan nyawdigu man to ɗum waɗi kam nyawdigu man wala en andi woni nyawji feere ɗi ngala nyawdigu to to goɗɗo arti waɗiyanima banni waɗi kode mai ɗo ni o bloki wala no nyawdira ɗum mi tami ka famake ɗo ka warake banni ɓawa ɗon probléme ji ɗiɓe ɗo giira derraɓe ɗe ko larani hala blokanego whatsapp ba on daari nda image feere ɗo meccani on daari ɗuɓɓe nder moɗon ɗon giɗa probléme banni ɓe mbiya on whatsapp blokani on numéro whatsapp blokani on numéro kaza goɗɗo habda ha soma abandona numéro mai a tawa numéro ha mai ɗum hanka yimɓe pat andirno ɗum wata ka huwata to minon min ɗo débloka ɗe whatsapp ji banni ko ɓe blokanima numéro to a contacte min ɗum déblokante dede whatsapp maɗa contacte Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri ko Oumar Ibrahim mo contactuɗa fof tammima hollugo procédé mai ɗo mais ɓay mi c'est payant e nder probléme ji ɗi yimɓe giidata derraɓe ko ɗi yimɓe mari haaje isim ko larani hala stati yake feere a tawa aɗo mari whatsapp maɗa e nandi kuje stati a wata yimɓe ndara stati maɗa soit vidéo soit photo e ko nandi be majum mais yimɓe feere ɗon to a wati stati mai ɗo e nandi duniya watata fota wodi hunde wonde ɗon to a watinde nde fottanay goɗɗo feere an ma nde ɗo fottanay amma to goɗɗo feere yinde nde sunay ɗum e nden bo a wala haaje sunugo goɗɗo man ɗo to a andi a watan hunde nde suna goɗɗo ɗo e vutu ittumo nder liste yimɓe laran ɓe stati maɗa foti a bloka a itta hanko o larata e stati maɗa sei ɓen ɓe giɗɗa tan yimɓe feere ɗum responsable goɗɗo feere taw ɗum baba mum feere ɗum dada mum feere ɗum mama mum feere ɗum babba mum feere ɗum kawu mum feere ɗum goggo mum ko yapendo mum a yiya kuje feere ɗo kam to a waɗiɗe ɗo ɓe yiyay ɗum yahayamɓe kam sam a yiɗi bo a wata ɗum yimɓe woɓɓe laara to ɗon procédé no a watta ha bloka ɓe mi andi ɗuɓɓe nder meɗen no andi lawol may miɗo wolwana ɓen ɓe anda on an man andi ɗo ko ɗum holle no ka wari ha wiya ɗo kana woni anda ɗo kuje feere min ɗo rangonta banni derraɓe to mi waɗi vidéo mi holli ɗo goɗɗo feere holla wiya e ɗo kam woni anda ɗum an man ɓe hoore ma andano ɗum nana ɓe dañidima ɓe andal man ɗo sei nde a holla ɗum on nden a andi no ɗum warete to ɓen ɓe anda on ɗo bolwana to goɗɗo andano ɗum warate ɗo wawa contacta holle no ɗum warata heɓa hisa isin kuje banni ɓawa ɗon derraɓe isin dede ko larani whatsapp man toujours ɗum probléme ji himɓe giidata yake feere a tawa aɗo nder groupe ji wane aɗo nder groupe ji wane goɗɗo to ɓe gerɓi kuje ɓe gerɓa photo audio vidéo a tawa ɗiɗo télécharge automatiquement photo ji e vidéo ji mai ɗo ɗiɗo télécharge automatique e nden an bo a yiɗa ɗi dinga télécharge ago automatique a yiɗi sei to an a wari a yi ɗum fottanima nde a télécharge ɗum ɗon fof procédé mai ɗon no a watta banni yake feere a tawa ɗiɗo télécharge ɗiɗo jarani connexion wane
a wala haaje vidéo ji ɗo télécharge vidéo ji tedduɗi ay ɗo télécharge photo ji audio ji même chose to procédé ɗon no tokkata paramètre a bloquer ɗum warta sey to an fottanma on na télécharge ɗum nden ɗum télécharge to télécharge aki ɗum wara tan ɗum jippo amma ɗum télécharge tako ɗum maɓɓitittako vidéo men ko maɓɓitittako audio maɓɓitittako photo maɓɓitaki to ɗum maɓɓitaki bo ɗum yarantama connexion mi tammi ka famake ɗo fu lawol on na tokkata a maɓɓa ɗum ɗo fu ɗo contacti Abdoulkadir ko Omar Ibrahim ɓe tammima hollugo procédé man ɗo derɗiraɓe ɓawo ɗon fayin ko laari hani haala watego nder groupe ɗuɓɓe nder meɗen yake feere a tawa wona nder groupe wiyata fajira tawa ɓe ngatima nder groupe message ji audio ji ɗo jippo tan surutu mere gurti en pirta gurti sorkere gurti en pirta yeeso wadde débat mere yimɓe anda jotta ɗo wakkati man no ƴaawi jotta ɗo wakkati je a tefata soit a jangan soit a tefan halal maɗa ha internet ɗo na ɗum babal waɗugo débat mere wala ko nafata firte yeeso gurti e sorkere hajja wane radio wane wakkati man sali derraɓe to yimɓe feere ɗo suklani banni to ɓe yi contact ma ni haaji maɓɓe fu ɓe wati nder groupe maɓɓe to procédé ɗon to a waɗi haaji a bloquer ɗum warta wala mo foti wati nder groupe sina an a accordé to fo nde a wati nder groupe ni ɓe kollamo ka fotayi o fotayi wati nder groupe sey to o yermanima lien de invitation on nden an a cliquer dow lien de invitation ma nden a intégra nder groupe man ɗo ɗo fu ɗum ɗon bana ɓen ɓe anda ɗum mi wolwonta to a anda ɗum to a contacti ɓeɗo ɗo Omar Ibrahim ko Abdoulkadiri ɓe kollete no ka warete na an anduɗum an anduɗo ɗum ma sey nde a holla ɗum dokkilayi min bolonema min holluma no ka warete vidéo ji ɗo pat ko sali no wala ko ɓe tindinayno yimɓe yandi yimɓe no wayi ɗo kan na ɗo kam min mana mi andi ɗum ɗo kan na min ma mi hollanka yimɓe holluɓe le wi banni man holluɓe na non min mari haaje a holla yimɓe heɓa deydey ene wuli enen ma wi an man fu sey nde holla ɗum ɓawo ɗon deydey ko larani haala ɗumejum bon en fait whatsapp kujeji mai paramétre ji mai ɗuɗi derraɓe en fotayi en limtiɗaɗi mais ko ɗo ma waɗi ɓawo ɗon deydey ko larani haala contact ji maɗa ɗuɓɓe nder meɗen derraɓe a tawa goɗɗo ɗo mari contact ji muɗum mais ɗo sofe garɗa contact ji mum nder pis mum pis soit MTN soit Orange soit Nestel yake goo noon téléphone mako wara majja ɗo wujjangel ko ngel do'o pis mako man majja warta sete o recondisi pis to recondisi bon contact ji mako kam lortatako numéro ji yimɓe mako pat a tawa majji a tawa ɗo tefa ha WhatsApp ɗo ha o heɓa contact ji yimɓe ma a tawa wala contact ha o windana yimɓe pourquoi ngam o enregistré ɗum ha wasin a tawa ɗum majji derraɓe wakkati man ƴaawi wakkati man sali lawol on no watta a dinga enregistré go contact ji maɗa ha nder mail maɗa a sauve garde ɗi bo na to a activi noon tan to enregistré no heewi woodi no watta a sauve garde ɗum jooɗo warta kooda téléphone ma majji a recondisi sim maɗa ko a recondisai sim maɗa ma to kooda téléphone ma no majju a lorti a soodi pis feere ko a recondisi ko a recondisai a connecté adresse mail maɗa man tan contact ji ma yimɓe maɓe pat ɓe lortoto ko gooto majjata ɗo fu to a anda ɗum a mari haaje majum contact ɓeɗo ɗo ɓe kollete ka derɗam an kam mi andi a andi mi an man ma sey nde a holla ɗum na feere ma keftuɗa ɗum wi to woodi heftanɓe ɗum feere maɓɓe man bo ɗum goto goto ok dede ko laara hala photoji image be vidéo ji ɗuɗɓe a tawa filmi jotta min miɗo mari photoji yam goɗɗi to hakkillahi diga ɗi 2014 on mi feni sodugo téléphone Android derɗiraɓe 2014 miɗo no Nigéria yake man ɗo ete Nigéria yake man mi feni sodugo téléphone Android mi nasti WhatsApp mais Facebook mi fuɗɗi waɗugo Facebook diga 2012 be téléphone coronko diga 2011 même 2011 2012 fuɗɗi waɗugo Facebook mais c'est en 2014 ko mi sodi téléphone Android na téléphone Android on foti mi wiya téléphone tactique non nan foti mi wiya bon banni hala min golano kon na hala man ka majji derraɓe mi anda ɗum ɗoje mi wolwannoma sabah ka majji salai banni donc kujeji ko larani banni wala mi hefti komi wolwannoman ɗo hala photoji donc photoji am feere noon diga je 2014 derraɓe ha jotta ɗi ɗon hala photoji pourquoi miɗon no sowe garani ha mail am diga je 2014 hande mail may ɗo ngel ɗon kala nde mi sañi téléphone fu mi wala haaje ko mi sañan téléphone ɗo sey mi tefa téléphone feere mi lornita mi yerbito zender kaza kaza to miɗo jogi téléphone am hande to phototiri Allah hoyno wuro wulini mi andina ene wawi téléphone am ɗo coggu sodugal e formata tan mi wala haaje way kay o no mi watta mi yerba photoji am ko wiya sei to tefi sobajo muɗum yerbi photoji muɗum noon diga yaake komi wiya noon wuro may wulanno so wara téléphone to nangi banni ka waɗi
mi sora téléphone am ñande mi heɓi ceede mi soodi to téléphone feere ko miɗo mari téléphone soro exemple ko ba 70 000 mi sora ngam mi yaha mi soodi to feere je 35 000 second hand deuxième main mi wara tan mi wala haaje way sey to mi yerbiti mi formata nga tan mi hokkamo mi jaɓa ceede am yaha mi soodi to pamare deydey mi wara mi connecte adresse mail am photo ji am ɓe vidéo ji am ɓe contact am pat ɗilorto to an fu to a mari haje a waɗan banni a siwto yerbita ko bo téléphone ma majji image ji ma contact ji ma vidéo ji ma pat majji wakkati man sali ɗum ƴawi derram to a mari haje majum contact Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri mo contactuɗa fu hollete no ka warata wi to a andi kam c'est bon narema banni tefeten ok ko larani ɓen marɓe haje probléme connexion ɗo yara mere jotta connexion timmi mi waɗi connexion jotta connexion timmi mi waɗi connexion jotta connexion timmi ɗo bo to a mari haje majum derram ɗon tendinore min kollatamake o ɗum hoytinanma yarugo connexion yake feere tawa goɗɗo feere ɗo active kuje jur ha téléphone muɗum ɗo hosta connexion en arrière plan ana anda woni systéme ji feere application ji feere ɗon fonctionne en arrière plan a anda jotta a waɗi connexion jotta ɗum timmi kanjum fu ɗon no a tokkirta de a bloca ɗum heɓa ɗum hoytina yarangoma connexion ɗo fu to mari haje contact Abdoul Kadiri ko Oumar Ibrahim a tammi heɓugo ɗum ɓawo ɗon dede ko larani hala Facebook ɗuɓɓe to ɗo mari Facebook ñande sanji téléphone ni plusieurs personnes n'arrivent pas à récupérer les comptes Facebook je utilisant non dole c'est leur créer compte keso pourquoi ɓe annda no ɓe gaɗirta ɓe remplir information ji maɓɓe exemple ɓe connecta numéro téléphone maɓɓe ha compte Facebook maɓɓe e non ɓe connecta adresse mail maɓɓe ha numéro téléphone maɓɓe to a connecte adresse mail maɗa ko numéro téléphone maɗa ni koda téléphone ma no majju koda nga wujja koda sanju to waɗi ha récupéra ɗo windu adresse mail may tan ko a jiru mode passe a waɗa mode passe oublié ɓe yeɗoma kode feere dow mail may ko dow numéro téléphone may ɗo a récupéra Facebook may e to ɗum waɗi non may boɓe feere ɗo mari kode man fu am ɗo mari mail may fu anda no récupérirta ɗo fuɗa contacti Abdoul Kadiri ko Oumar Ibrahim ɓe kollete a sendiray be haala tum ndama ni ɗuɗugo compte Facebook jotta goɗɗo feere ɗo nasti a windi inde mum ɗa Facebook a tawa compte ji ba 10 ba kanji 5 ba 15 ba 20 toujours no sanjan compte Facebook wawata récupérugo compte muɗum ancien ɗo pat ɗum hunde hani yimɓe taskiɗo e non ko larani hala piraterie kal Facebook ɓeɗo pirata compte ji ɓe ha Facebook facilement ɗon a tokkata sécuriser compte Facebook maɗa a hisata ɓe pirata ma ɗum ɗo fu contact Abdoul Kadiri ko Oumar Ibrahim a tammi heɓugo ɗum derdiraɓe nen nonnon derraɓe ɗeɗe ko larani hala téléphone a tawa téléphone ɗo planta téléphone goɗɗo ɗo jogi nga yake ko sodi nga kesa ɗo hutina be maga non man nga ɗo yawa wala hunde feere ɓe ɓawo ɗon jotta kam watta téléphone maɗa ɗo jotta a yanga a mema hunde a mema whatsapp ɗo hedde ko whatsapp ɗo maɓɓito ha ɓerde ma metta goɗɗo ewni ha décroche ma warta ɗum ɗo ɗaya ɗum décroche tako ha valide a tawa ɗum ɗo ɗaya c'est lent ha ɓerde ma metta a ƴama himɓe mbima nanga heewi espace ono ni wala a yaha tokkita a wila photo ji fu a wila vidéo ji pat a wila audio ji pat mais toujours a tawa kay ça ne change pas ɗo fu derɗaɓe matu Abdoul Kadiri ko Oumar Ibrahim ɓe kollete no a watta a résoudre probléme wagaman dow derɗaɓe wala solution je wala probléme je wala solution sey to yimɓe on anda kala probléme fu hedde probléme waɗe ɗo sey to solution majum waɗama sey to yimɓe anda tan mi tan min fami bay mbiyata wala ñawje wala ñawdigu sey je yimɓe anda tan sey to Allah holla ka yimɓe mais kala ñaw fu ɗo mari ñawdigu e non probléme fu ɗo mari solution muɗum ok wali bani derraɓe vidéo men ngol juuti en mbino en bolwan hala whatsapp mise à jour je ɓe gaɗi ragare vidéo lo amma hedde ko ragare vidéo lo derraɓe miɗo ɓeddama rappingo ɓeyde ko larani hala connexion ji ɗon buutiɗi to on mari haaje toujours on keɓayɗi ha Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri connexion ɗume jum connexion MTN be connexion orange miɗen fuɗɗira be connexion orange derraɓe a wawan heɓa chaque jour nde weeti fu ɓeɗo kokki 1 giga mi andi na en pat men moye fu wawata utilisa 1 giga par jour oye feere fotama utilisa 1 giga may ɗum ɗuuɗi oye feere koɗo utilisa 1 giga may oye feere koɗo utilisa ha ɓura bala min miɗo utilisa plus de 1 giga 2 giga 3 giga même par jour puisque miɗo téléphone jam kanji tati ɗi pat dow ton mi utilisa tati plus ordinateur am donc dole mi utilisa connexion jour mais koɗo feere ɗo an ɗum téléphone ma tan sa ala whatsapp Facebook a nasta YouTube a lara vidéo ji banni TikTok etc 1 giga hede par jour to 1 giga par jour mi hokkatama je orange on mi matini ɓen marɓe réseau orange musamman gal Grand Nord fuɗɗi diga Bertois Gawdere Garwa Marwa ɓeɗo musamman Garwa ɓe Marwa ma wano kutana connexion orange wane wano kutana orange wane e réseau man no mari sembe ha moɗo to mari haje connexion orange on keɓan 1 giga par jour pendant 60 jours pendant 2 mois derraɓe 1 giga nde weeti ko 1 giga jangoma 1 giga kamɓe jangoma 1 giga to timmini 1 giga may avant ñalawmare me nde timma connexion may daro sey jango ɓe lora ɓe hokki 1 giga fayi
to ɗum timmani ma faɓi jango ɓe lora hokke en siga banni pendant 2 mois to a waɗi connexion ma ɗo ni a siwtake wala ko yanuma pendant 2 mois to a yiɗi waɗugo ɗum no a warta ɗum combien a yoɓata connexion mai ça coûte 6000 boro jeego e o leke nane ɗo bo to a wino a soday noon je normalement ɗo pour avoir 60 giga ɗo tu devais dépenser 30 000 a dépensata on nden a heɓa 60 giga ɗo mais be lawol ngol min kollata on min activanta on ɗum 6000 tan on dépensata 6000 tan on dépensata on keɓa combien on keɓa 1 giga par jour pendant 60 jours donc ça fait 60 giga réduction de 24 000 mi on fami ɗo fu to on contacti Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri ɓe activanay on ɗum on kerɓanayɓe numéro moɗon numéro orange moɗon be ceede moɗon on ɓe activana on ɗum mi on fami e to on activi bo to a meɗuno activugo ɗum a andi ka majum a meɗuno activugo bo andu pismaji a activiri kam metata activa kala pis fu nde gotel on tan activata to activi nde gotel ni metata activa to a yiɗi a activa deuxiéme fois ɗo to lebbi ɗiɗi ɓe timmi si a tefa pis orange feere min fami donc to a meɗuno activugo andu pismaji jotta ɗo ka activata si a tefa pis feere 1 giga par jour pendant 60 jours ɗum ɗo yoɓa boro jeego 6000 contact nder chaka himɓe ɗiɗo ɗo ha heɓan ɗum na min mi wi contacta min fu miɗo wawan mi activane application ji je mi limti ɗo pat mi wawan mi hokke ɗi mais wakkati on wala nda himɓe ɗiɗo ɗo Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri mo contact la fu heɓante ɗum ɓawa ɗon connexion MTN deriraɓe MTN en publino ɗum ko sali fu ɗuɓɓe activi ɗo naftira ɓe majum min fu jotta fo kanjum mi naftira deriraɓe comme fotimi a mere 10 giga à 1000 francs 10 giga a yoɓa 1000 francs pendant 1 mois 20 giga à 2000 30 giga à 3000 40 giga à 4000 50 giga à 5000 60 giga à 6000 donc banni ha 100 giga à 10 000 ça dépend de an pendant 1 mois bo mais to a mari haaje yerbanego ɗum a holle koode no ɗum activirté may a yoɓa 1000 francs d'abord je ɓe indiqué ɓe holle ɓe hokke koode man ɗo kam koode man on a sodata 1000 francs a yoɓata soda koode man nden a activa crédit connexion je waɗanma to je 1000 francs giɗɗata ɗum je 2000 to ɗum 10 giga to ɗum 20 giga to ɗum 30 giga ɗo kam ça dépend borol ngol kam ɗum je sodugo koode man on ko lutton a yata activa de no marɗo haaje ɗum connexion presque mere ko ɗe mbiyata kanjum mi naftirta deriraɓe ñande mi activi je 4000 ɗo je 4400 ɗo mi heɓi 42 giga na banni ko 44 giga mi heɓi 44 giga mi heɓi deriraɓe mi tan mi on daari donc les choses comme ça bon ɗo fu ɗum pat komi tindini ɗo be kala komi tindinayi ko lutti fu contacté Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri mo contacté ɗo nder maɓɓe fu on tan mi heɓugo dede kuje ɗeɗe mi wiyo c'est bon vidéo no ɗo waɗaki ta'a hala whatsapp mise à jour je whatsapp waddi e ɗum kuɓanol kesol belgol bo derraɓe ɗum golewol en andi whatsapp yake nane ɗo himɓe ha groupe to a créé groupe maɗa aydi a wata himɓe to himɓe ɓe ciki 200 combien de personnes 256 personnes ɗum dari banni 256 personnes ɗum dari banni ngam mayɗo whatsapp ɓe ɓeddi ɓe dubli ɗum fois2 ɓe waɗi ɗum fois2 jotta groupe whatsapp gotel whatsapp ɗo hosa ko watta 512 personnes 512 membres whatsapp hosata groupe whatsapp ɗum hunde tilimde derraɓe en tiwtoto ɗuɗɗingo groupe ji bana ɓen marɓe groupe ji 10 nogas 30 to wari ha partage hunde ɗo hedde partage bo ɓurata partage go joyi ɗum ɗo yarnaɓe bone e ton mbawa on ɗusta ɗum on ɗusta groupe ji man ɗo himɓe temere jojo ɗum hosata vraiment groupe ji ɗiɗi ni hosanima himɓe ujunere ha be himɓe nogas e nayo nayani vraiment c'est important ta belka donc ɗo on information wol dede mi waddanima nouvelle dede ko larani haala whatsapp je mi wino on en tan min sakitingo haragare vidéo ɗo ha laari vidéo ɗo fu ça dépend de kala chaîne o gandanɗa vidéo ɗo fu tawi juuto abonna ko e active upload notification heɓa kala vidéo guerɓagol fuɗɗata diwe min inde am Adamou Haruna miɗo sukli jotta dede ko larani haala achat e vente de crypto monnaie e nonnoon miɗo suklani sungulla formugo himɓe waɗango himɓe formation dow ko larani haala crypto monnaie to a mari haaji an fu a wawan a contacta mi dow numéro ha am kaka giɗa les ɗon dede ko larani haala crypto monnaie e kujeji goɗɗi derraɓe miɗo waɗa dans les achats et vente de crypto monnaie bami wiyon mais hala application je tindinoje téléphone contacté Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri hamɓe bo on daari numéro ji maɓɓe ta contacta mi wiyam a jamayam application nda ɓe mi wi a jama tami on fami on gettama ɗum nder ko mon biyeteɗo Adamou Haruna ɓingel lesdi Cameroun taweteɗo e lesdi Cameroun wiyata on ñalle jam ha mon min bo mi ñalla jam ha on. Assalamu alaikum.